en puɗɗirima inde gueno joom baɗe bawɗe joom yurmede heerinde yurmede huɓtitinde kajorowo kala koni wona wodi on tallato ittuɗo e gotago muɗum mo ha jaka ballal tan ɗo windere fay foof e hoddiru mum en juuli e ɓurɗo ɓurnaɓe cuɓaɗo e ɓurɓe kala tago no ɓurti ɓurɓe haajande ɓurɗo ɓurnowo kala ɓurɓe ndeke ɓuure ɓurɓe tan ɓurnaɗo bajji aminata kursuɗo abdoullahi cuɓaɗo windere timmode annabaɓe nulaɓe cogɗo bafal nule e annabagu nonɗuɗo e hoore mum ko adi nulal nunɗe ɗo nulaɗo torde joto kisal sangat kisal sattigatade yesso gen tumade goto fof hoƴa dondude hoore mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe kala to mbaɗo wonde dow lara leydi ndi mi salmini on hewɓe rewidade haala meɗen e to banggue yewtere meɗen olel pulagu on calminama e kuuɓal wonande dendagal fulɓe ha tengti e bandiraɓe meɗen sénégal naaɓe e mbaadi kubtitindi e fawade wonde ko haalte ɗeɗo balɗe ko foof e dirtingol hono Suɓngooji ponnoɗi wadde ñande 25 lewru colte ujunnaje 2024 ko fate e suɓade hoorejo leydi Senegal sikki ala caɗele kewɗe mbaɗi kadi fawade e dirtingol ngol eɗen gandi ndeɗon yamirore ƴettano ko ñande 3 lewru colte ujunnaje 2024 tuma nde hoorejo leydi Makki hucciti e ɓesgu Sénégal fof e wiide ɗum wonde e ƴetti kuulal dirtinde Suɓngooji ɗi e caggal ɗum eɗen gandi hono ardiɓe ñawordu towndu ndu ganduɗa ko kañum woni kuule yummaje leydi Sénégal hono cour constitutionnel du Sénégal ƴetti kañumenne kuulal wonde hadde ngol ɗon dirtingol e ko adi ɗum ɗon eɗen gandi seppuji kewɗi mbaɗi waɗi mayɓe heeɗo tato tawi koye nder leydi ndi e nder ndiɗon baadi noon bandiraɓe eɗen jinno artude hen tawi ko musidɗo moɗon mo kewɗon heɗade hono Mamadou Saydou won feetere pinal tawi ñallal ngal hande ñalli ko ñande dewo hoore 16 lewru calti ujunnaje 2024 no kewɗen wiide ni wonde saabu ɗiggugol laawol hatta ɗum rawe saabu ɗiggude laawol hatta ɗum rewede wonno goto fof koye jaɓɓal mum goto fof koye liƴande mum eɗen gandi ko heewi haalama hen kono enen eɗen gadda hen yiyande meɗen e fawade hakke no pamirɗen eno ñawirɗen gueɗe ɗe sikki ala e yiyande men walla yiyande yimɓe hewɓe wonde hono hoorejo leydi Sénégal waɗi ɗo jumre mawde e fawade wonde no ƴettiri e keñe wasde disnade yimɓe makko e wondiɓe makko tawi koye nder landa makko walla ni e nder Benno Bokk Yakar mo ganduɗa ko kamɓe ndendi hono fimde to banggue hono Suɓngooji ɗi sikki ala tuma muya baɗaɗo e ko fate ñawoɓe to banggue ñawirdu dowroru yumma ganduɗa ko yummaru kuule e leydi Sénégal woni cour constitutionnel du Sénégal ko hunde nde ganduɗa bonde no fewi so tawi tabiti e ɓeɗon ñawoɓe kono ko wawno wonti hen foof mo fanno disnade yimɓe makko e nder ndiɗon mbadi haade makko ƴettude taƴnal wadde dirtinde hono Suɓngooji ɗi ɗum ko jumre mawɗe nde ganduɗen o waɗi e dow ɗum ɗon noon eɗen gandi ko heewi haalama hen kadi yimɓe hewɓe ƴetti ɗen fartange e haalde hen gueɗe kewɗe tawi ɗeɗon gueɗe fof kam won hen gueɗe niɗe natani haqqille waɗi noon min e yiyandam Makki ne wawi taw waɗi ɗum ƴettude ngal ɗon taƴnal walla ndeɗon feere ko fawade wonde tuma muya baɗaɗo o tan kono wona yiddemo junnude hono lamminande makko de woni manɗa makko saabu mi yiyani foof mi foganimo ɗum kadi fawade haqqilantagal makko e neɗɗagal makko e ɗo tolniɗo salade wadde hono lamminande tarɓere woni 3e mandat rutto o yiɗa dirtinde walla junnude laamu makko e caggal lewru setto woni mois d' avril faade e mayde hitande nde tan woni lebbi jeetati tan o ɓeyda e mandat makko e ɗum ɗon mi e yiyandam ɗum wawa wonde to banggam min mi sikkani Macky sene mijoro noon yidde ɓeydude de lebbi seeɗa e mandat muɗum
tawi o laamima fadde duuɓi 12 kadi ko wone laamu kon way heewde ni e ɗiɗo so ɓeydi hen lebbi 6 hol fof ko jogori nafdemo, holko jogori fewnandemo walla holko jogori waɗandemo ko ganduɗa o waɗani ɗiɗo duuɓi 12 ɗi o laami leydi Senegal. ɗum ko ɗum waɗi mine yiyandam wona yidde junnude lamminande makko nde woni manda makko ala mataw ko jumre nde o heeɓi nde o nanna ɗum pulaar wiyata ni aɗa andi nattaɗo jaasi mbarodi o nannama e erreur mawɗo no yimɓe fof gandiri e oɗon erreur noon o mataw o heɓani disnodirde e yimɓe makko o ƴetti nden feere. kono ko wawno wonti hen fof o ne wawi taw o andi jumre nde sabu fawade wonde nde cour constitutionnel ƴetti yamirore wonde o wawa dirtinde ɗum ha ɓenna hono lamminande makko nde woni joni nde woni 2 lewru settongo. ɗum ɗon noon firti tan ko wawi wonten fof haade o jaaɓi ɗum ɗon alay saago hono suɓngooji ɗi mbawa waɗede e nder mbaadi ndi ganduɗa ene ɗofti kuule leydi Senegal. ɗum ɗon noon eɗen gandi yimɓe hewɓe ƴetti hen ɗiɗon fartaŋeji gam haalde e haalluji kewɗi ɗi ganduɗa jaltuɗi mbaadi gonandi ndi nanuɗi hen goɗɗum komi wiyete les politicienne tawa ko jomumen jaari hen tan ko yo jiye yo gande walla yo ƴettu ɗeɗon fartaŋe mbete haala mumen ene saro walla ene mbawa hebde ketki kewki to banggue yimɓe woni audience. ɗum ɗon noon wona ko nafata leydi Sénégal wona kadi ko nafata Afrique. ɓuuri moƴƴude kala kone haale walla kala eɗen kaala yata ko dow nafoore leyɗele meɗen nde ha tengti e oɗo saaha e nder leydi Sénégal saabu eɗen gandi won ko heewi ko woni caggal tawa jomumen jiiɗi tan ko yo gueɗe ɗe burjito daña no natiri hen walla no bonniri leyɗele meɗen ha tengti noon e oɗo saaha fawade wonde Sénégal ene yaɓani dawal wawde ittude hono beeyam woni e gaz e pétrole. ɗum ɗon koye gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi nadde e ɓamtare leydi ndi tawi won hen yande mumen walla yidde mumen ko yinnode halfude ɗum ɗo yidde marde ɗum e yidde wawde huɓidade ɗum ha mbawa wadde ko jiiɗi wadde ko mbawa alɗude hen kañumen tawa gaga e leyɗele meɗen hono no heewino no walla no wowino no waɗirede taw kañumen galɗa hen ciiɓo ngaluji men e dow basal meɗen enen keddoɗen e basal men. ɗum noon ko ɗum waɗi alay saago yimɓe mbatta haqqille no feewi e ko waydani hen ha suɓngooji ɗi mbawa waɗede e dow laawol nunɗungol ngol ganduɗa so tawi janggo e jaam jogorɗo laamade o taw laamato koye dow peewal e dow deeƴal e dow nandiral. ɗum ɗo noon ko erade ha tengti e enen fulɓe saabu eɗen keɗo ko heewi ko haalluji kewɗi kalteɗi batten haqqille e koye meɗen batten haqqille ko gonɗen ko batten haqqille e nafoore meɗen batten haqqille e leñol men ngol fawade e oɗo saaha mo gonɗen e ko taari en ko e gueɗe baɗeteɗe e leñol ngol yoni en bindanɗe ɗe ganduɗa hankkadini eɗen pota finde eɗen pota andude ko potɗen wadde e ko poɗɗen haalde eno poɗɗen darorade e nder gurdam meɗen saabu caɗele kewɗe hande ne doki en. ko ɗum waɗi alay saago gudditen guite men ɗe perten ɗumen jiyan aduna o no wayni eno waye men ni eno gonirɗen ni eno koddira ɗen ni noppi men ɗi kettoɗen ko yahata ko no wayni eno woori ni jiyen ko woni jeese men ko no wayni mbasen yiru ɗum tan haalluji yimɓe woɗɓe walla e gueɗe ɗe ganduɗa tawi godani taw ko puntoje en janggo e jaam pirguita en gaddana en caɗele hay ɓuura caɗele ɗe joguiɗen ɗe. e ɗum ɗo noon ko ɗum jinɗen erade wonande dendagal faamoɓe ene wawi taw paami ko jiɗɗen haalde ko saabu eɗen gandi G5 Sahel rewi ɗo gueɗe goɗɗe ndewi ɗo fulɓe ne tampina e nder leyɗele kewɗe yeru tan ko nande Mauritanie en ko nande Mali en ko nande Niger en ko nande Burkina Faso en ñande fof won warateɓe. ɗum ɗon yoni tindinore wonde eɗen poti famde ko yehete ko eɗen poti famde ko aduna mo gonɗen o holno gonirten hen holno gonirten e leƴƴi ɗi kodduɗen ɗi mbawen wurnude
e wurde hen e dow jaam e beldal e kormutiral dendagal leƴƴi ɗi. Sabu hande fulɓe won jofande fawa e mumen, won peɗeli pawa e mumen, tawi ko peɗɗi ɗum nden jofande kadi ko jofande ɓoyde guila e tubakiri ko ɓen gadde men ngoɗo ayawu ganduɗa wona ayawu nunɗugo, wona ayawu rewindigo gonga, wona ayawu kadi ganduɗa nortingo e pulago. Sabu won ayawoji ɓe dokki pulago taw wona ɗum woni pulago. ɗum ɗon noon alay saago daroɗen e firtude ɗiɗon ayawoji, daroɗen e famminde hoddiɓe men, daroɗen e famodirde hoddiɓe men ha mbawen artude e hebde fodde men e foddeji meɗen e nder leyɗele meɗen no hannirta ni hen. Sabu hande caɗele ɗe ne keewi, hay goto meɗen wawa wiide ene muɓɓa hen kite yiyani ɗum, hay goto men wawa wiide en sukka ɗin, en sukka noppi muɗum e ɗum ɗon nanani ɗum. ala, ko gueɗe ɗe kucciɗen, ko gueɗe ɗe nanten ñande foof, ko gueɗe ɗe kadi ganduɗa kantare ɗe potani wonde, ɗe potani waɗede. won noon wona gueɗe nortiɗe e nunɗal, wona gueɗe kadi nortiɗo e gurdam no pulago wayni, walla no poɗɗen wurdude e nder leyɗele meɗen, walla no poɗɗen wurdide e nder leƴƴi ɗi kodduɗen e nder leyɗele meɗen. ɗum ɗon noon ko yidde artirde haqqillaji men e miijade no feewi e miccade e gueɗe gonaɗe ɗe, mbawen andude ko nafata en, mbawen andude ko poɗɗen wadde, mbawen andude no potirten waɗirde. moƴɗen cuɓo foof ya taw ko neɗɗo mo ganduɗa mo keptinɗen janggo e jaam taw wontanta en caɗele. On calminama, on beltanama ha lawol gongol. En ñaguima jomiraɗo jaam bawɗe kattande wonde waɗanta en jaam, hokka en dendagal Afrique to wawi wonde foof, waɗa hen jaam, waɗa hen deyre ha leyɗele men mbawa ɓamtade, mbawen yitodirde e koye meɗen, mbawen ɓamtude leyɗele meɗen, mbawen ardinde ɗum ɗon, mbawen fodtude gotago hakkude leƴƴi meɗen ha leƴƴi ɗi foof mbawa famodirde e kodda e beldal, kodda e nunɗal, kodda e kormutiral. On calminama, on beltanama, ko guiɗo mon sehil mon Mamadou Saydou Won.